jamnyale moni hetiyankoɓe haalirde jowol saare min gari addan ɗon Kabaruuji Dabbi e ɗemgal Pulaar hande ko jeegom lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi jagordu leydi Mauritanie halfinado golle e hebloji e métier Zeynabou Minta Hamedina o joɗodima e joɗaniɗo leydi britannique ɗo e nder wuuro Nouakchott ɓe mbawi yewtide musidɗagal moƴƴal e jokkodiral e ballodiral gongal hakkude leydi Mauritanie e ndiɗon leydi ɓe mbawi yewtide tawi ko batu jogorgo wadde e lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi toon to Londres oɗon batu jogor fatude koto banggue jangde e karallagal e métier ɓe mbawi yewtude gosodiral to banggue expérience manam to banggue hakkilantagal e fannuji ɗi foof gam wawde nawrude golle ɗe no hanirtini ene délégué régional fedde tawazour ko fedde daranide gam haɓade ko yowti e basal e ƴoñre ɗo e nder leydi Mauritanie kanko délégué général o ardima ko yowti e guddirgol école to legal Arafat e nder hen tan o holliti ɗum ɗo foof jeeya koye peeje mawɗo leydi ni gam ƴellide jangde e nder leydi ndi ene kanko délégué régional o holliti tan so tawi woni yimɓe jiiɗi habde e basal ko alay saago jaɓa jangude ene tawtira tawi ko guddirgol ɗum hono jagorɗo kalfinaɗo ko yowti e jangde teppudinede e jangde hono Mouhtar Wul Dahi o holliti tan ɗum ɗo foof jeeya koye peeje mawɗo leydi ndi gam moƴƴitinde e jangde hono gardiɗo région Nouakchott Fatoumata Minta Abdel Malik o ardima ko yowti e uddirgol réseau ndiyam ɗum waɗi koto 21 kilométre wuuro Nouakchott konngol makko holliti ɗum ɗo foof jeeya koye peeje mawɗo leydi ndi gam moƴƴitinde gurdam yimɓeɓe mbawa hebde ndiyam no hannirta ni ene tawtora golle ɗe jagorɗo kalfinaɗo ko yowti e dijje e scénario o holliti ɗeɗo golle ha hande ko kamɓe mbawi rendude ɗum gam wawde wallude yimɓeɓe no hannirta ni chasse famen ɓe puɗɗima hofgo golle mabɓe e ñalawma hande o gam wadde greffe joguiɗo konngol mabɓe o holliti tan saabi batgol oɗo greffe ɓe keɓani ko yowiti e ndemiteji mabɓe kono kadi e primaji to banggue goɗɗugol mabɓe ɓe kolliti oɗo saaha maɓe dartina golle mabɓe haaɓe kalde e jagorgal kalfinagal ko yowiti e cellal aade jagorgal leydi Mauritanie kalfinagal ko yowti e ñawoje Mohamed Mahmoud Wul Mohamed Biye o joɗodima e joɗaniɗo leydi Sénégal ɗum waɗi koto nokkugol makko to ñalawma hande o ɓe mbawi yewtidde musidɗagal moƴƴal kono kadi jokkodiral e ballodiral gongal hakkude leyɗele ɗiɗi jagorɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo ko yowti e julago e mbayladi e rapport mabɓe jaltinde ɗo hitande gam ɓedde golle mabɓe kolliti kene tolno temedde 9.6 jeere ɓe mbawi wadde ɗum visite ɓe kolliti ɓe mbawi yettade kene tolno e ujunnaje 3 e nogas e ɗiɗi bitikaji gam ƴewde ko holkis mumen ɓe kolliti tan e nder hen ko jagga rewani lawol kene tolno ujunere e temedde 2 e capanɗe 5 e jeenayyi boutique kene tolno temedere e 17 plainte ɓe mbawi hebde ɗum ummiɗe e nokkuji certuɗi ɓe kolliti e caggal nde ñawore yaaha kene tolno e butikaji temedere e 15 mbawi uddede tawi ɓen ndewani lawol to wuuro Zoyrat hono fedde sinim ɓe jettini ballal mabɓe faade koro jangde gonɗo e nder diwan Trizamour ngal ɗon ballal noon woni hen kene tolno ujunnaje nogas e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati sac jangguirɗo e nder hen tan ɗeɗon sakuji ene tawi hen dennagal kaɓirɗe ganduɗa tawi ko élevage ene pota ɗum sohlude kanko koro jangde gonɗo e nder diwan o holliti weltare makko no feewi e ngal ɗo ballal o holliti ɗum ɗo foof ko e mbadi sembinde e ƴellide jangde e nder leydi ndi ene tawtora dokkirgol hono ɗeɗon gueɗe hakim diwan o konngol makko o holliti tan ko hunde wande fayida no feewi kono kadi ɗum jeeya koye peeje mawɗo leydi ndi gam ƴellide kala ko yowti e jangde kono kadi e ñimnude école démocratie e nder leydi ndi ene hono gardiɗo jagorɗe leydi Espagne Pedro Sanchez e konngol makko ngol holliti e yoga e jaydeji e nder leydi Espagne o holliti nan kene tolno e ujunnaji 6 ɗanniyankoɓe ɗanle susuɗoyru mbawi yettade e nder leydi Espagne to noddirte Îles Canaria o holliti kewedi ɓeɗo yimɓe arɓe toon to leydi Espagne kewedi mabɓe rewi koto leydi Mauritanie e nder hen tan o holliti janvier ɓennuɗo faade ñalawma hande o kene tolno capanɗe 83 lana jaggama ɓen ɓe ganduɗa waɗi ko ɗanniyankoɓe ndewa ni lawol cakki tortoɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ñalawma hande ko to leydi Sénégal caggal kay garmi gara hanki waɗi to suudu sarɗeji e nder leydi ndi nanodiral battidingal ngal koto hakkude coalition biteɗo wallu e coalition Benno Bokk Yakar ɓe mbawi ha hande wodde eɓande sariji addu non toon ko fati ha hande e jaggugol mudde ko fati e suɓade hooreji leydi e ko fayarde ko ɗum jogoro wonde ko ñande 10 lewru décembre hitande ujunnaje 2 e nogas e nayyi gasi a laaɓi kabaruji men e ɗemgal Pulaar e ñalawma hande o ɗo yesso haalirde ɗo ko musidɗo moon Hammadi Keneme dokkodiren aadi ha saaha goɗe kirene jaam